bismillahi ko inde Allah, arrahmani ko inde Allah, arrahimi ko inde Allah. allawi waylun konngol lefte walla caangol nanoto jahannama woodani lil muɗaffifina wonande ɓe ngannduɗaa ko ustooɓe ɓetirɗe allazina no ɓeen isactalu so tawi ene ɓeta alannaasi e yimɓe yastawfuuna kumnino so ɓe ɓeta gaweeji yimɓe walla ñebbe mumen ɓe ngadda tuguleeje mawɗe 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 so a ɓeti muudo galle ma so arti wonda ga nifgaaji tati wa ida kaaluhum so ɓe ɓetanaɓe noon eɓe jeeyaɓe aw wasanuhum walla so ɓe peetanaɓe allah wi ƴew yuhsiruna ɓe mankina ɓe pertina a faami de allah wi ala yazun mbele kanko baɗowo ɗeɗo geɗe o mbele o yananaka ala yazunnu ulaika mbele yananaka ɓeeɗo annahum wonde kamɓe mab'usuna keɓe ummitinteɓe li yawmin wonande ñalawma azimin mawɗo mbele ɓe ganda ɗum mbele neɗɗo o gaddowo tugulal ɓuttal ɓetira ñebbe miskino Allah dawɗo jorbuwol walla dawɗo jowgel walla dawɗo beelel baɗina addi ñawon mum ne ƴawa ko ñaami gadda tugulal ɓuttal ɓetira ɗum mbele oɗo kam yananaka ko gommitinteɗo yawmal qiyamati ala yazunnu mbele yananaka ulaika ɓe annahum wonde kañum en mab'usuna ko ummitinteɓe ɓe jananaka ɗum addani ɓe wadde ɗum d' accord nana aroya leel de kono ara wiɓe leel kono bone nana yeeso o fil hadis as-sahih hadis celluɗo o wi khamsun bi khamsin o wi geɗe joyi ene gadda geɗe joyi o wi geɗe joyi ene gadda geɗe joyi o wi ma nagadal ahdu qawmun illa sallallahu ma nagadal ahda qawmun illa sallallahu alayhim aduwahum o wi wonani sababu wurtede bonɓe e dow yimɓe so wona gustugol aadiji firtude aadi ngaadodira e neɗɗo firta aadi o o wi kala nde Allah jarriborma ɗum ma Allah jarribore annene gañoma wurtede ma kala ko ngaadodirɗa pirta mbasa wadde kala ko poɗodirɗa mbasa wadde o wi ɗum kala nde mbaɗɗa ɗum Allah wurta e ma gañuma wa ma hakamu bi gayri ma anzala allahu illa fasa fihimul haq o wi kamɓe tagore nde Allah ñaawata e maɓɓe ɓe ñaawa ñaawoje ɗe gonaɗe Allah jippine qur'ana mum ɓe ñaawirta qur'ana ɓe ñaawira koɓe mbela so wona Allah wurtan maɓɓe basal kala nde Allah jarribori yimɓe ñaawirde ko wona deftere Allah ganda ma Allah wurte mumen basal ha darga deftere Allah ñaawirte kala nde ñaawirɗa ko wona deftere Allah en mayata Allah wurtani men basal enen ɗum noon en jippuɗi ɓe yiɗi kam wa ma zaharat fihimul fahishatu o wi feeñata e dow yimɓe ko wiyete jina heewa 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 illa fasa fihimul maw kala nde jina heewi yimɓe mayɗele kewata nanata tan ko temedde mayi ujunnaje mayi capanɗe mayi gotel mayanno watta wonde temedde min ƴeew en dañani fone hol gandu ko mayata otoji nana mbara bandiji nana mbara avion ngaji nana mbara terrorisme en nana mbara an kadi yo yawtan wala daffaful kayla illa mana'un nabat o wi yimɓe ɓe ustata ɓetirɗe so wona Allah famɗina puɗi kala nde ɓetirɗe ɓe mbatti ustede cooda hunde jeeyira ko wona ɗum gadda tugulal ma ɓeta saɗa yeeya gadda tugulel ma fawa kala ɗum watti wadde joni ɓe kade puɗi famɗide sa yiiɗe jeeroɗoma taw tugulon ene pawa e gawi kono wona ɗum ɓe codirno wona kon tugulon ɓe codir
wa akhadhu bis-sinina wa ukhidhu bis-sinina min al-qahdi be nangire duubi kokki wala mana'u zakata be calata ko tottude asakal illa hubisa anhumul qatru so wana alla nanga tobumu wasa addude e gede joyi ngandara gede joyi e gede joyi kala ne mbaɗi gede joyi ɗe ɗo mbaɗat ɗum mottampen hoorema Allah wi yawma yaqumu nnasu ñalawma mo yimɓe ɓe dari ene gumme goble mumen darani li rabbil alamina jeyɗo binde saabu yamirore Allah e hasbore mum e jobdi mum kalla ko gonga inna kitabal fujjari ay deftere hefereɓe golle mumen bonɗe lafi sijjinin woni koye deftere wotere ene wiye sijjin wiyama koye golle seyɗeneji toon binda toon golle hefereɓe goni ɗum ɗon wiyama sijjin ko leydi jeeɗe ɓiri toon woni biro iblisa toon golli kefere waɗete deftere kefere ko toon waɗete wama adraka muhammadu annene ko andintuma ma sijjinu ko woni nde deftere o wi nde deftere a anda wama adraka ma sijjinu Allah wi mi andinanima ko woni sijjin mi andinanima ɗum haalananima de wama adraka mi haalananima ma sijjinu ko wiyete sijjin mi haalananima ɗum mbiɗa haalanma noon joni sijjin kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkade waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennuɓe alladina no ɓen yukazzibuna ɓe ganduɗa ene penna bi yawmiddini ñalawma jobdi wama yukazzibu bihi fennata ñalawma darga noon illa kullu mu'tadin so wona mo ganduɗa ko jawtuɗo kadde asimin kewɗo bakkat ida tutla alayhi so tawi dursitama e makko ayatuna ayaji amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe kalla ko gufto kan Allah wi gufto kaɗo haala bal ɗaccuni rana o wi jaalima ala qulubi ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laati yaksibuna eɓe golla Allah wi keɓe paggitino e goofi ko ɗum ɗon woni ran wiyete ran ko tuundi woni ɓerɗe mabɓe bal ɗaccuni rana woni jaalima aywa anani dey ala qulubi ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e goofi kalla ko gonga innahum ɓeɗo hefereɓe an rabbihim yawma idin ga joom mabɓe ñalawma darga lama hajubuna keɓe wirneteɓe ɓe jiyata Allah summa innahum ɓeɗo hefereɓe Allah wi la salul jahim kamɓe goni natoɓe jahannam summa yuqalu wiyaneɓe haza ɗeɗo lepte allazi ko ɗeɗo lepte ɗe gonɗa kuntum bihi ɗe latinoɗe no mum to kazzibuna oɗon penna kalla ko gonga inna kitabal abrari ay deftere golloɓe ko moƴƴi deftere ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe ɓe golle mumen deftere ɗe bindi mumen golle mumen mbaɗeteɗo Allah wi lafi illiyina woni koye deftere wotere ene wiye illiyuna nden ɗon rendini ko moƴƴereji maleykaji e moƴƴereji yimɓe e jinneji wiyama illiyina sa anda ɗum ko asaman jeeɗe ɓijo les al arti ko ɗo wiyete illiyina Allah wi wama adaraka min noon mi andinanima an nelaɗo Allah ma illiyuna ko woni nde deftere mi sifanoma mi haalanma illiyuna kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkani yasahaduhu ene seedonde al-muqarrabuna maleykaji mallinaɓe Allah innal abrara ay moƴƴuɓe ɓe lafi na'imin ɓeɗo goni koye ne'ma enen mbiyata aljanna alal araiki e neɗɗeteje enen mbiyata diwaji eɓe jooɗo hen yawmal qiyamati yanzuruna eɓe jeeya eɓe ndaara holko Allah jogori rokkudeɓe ta'rifu aɗa andira fi wujuhihim e jeese mabɓe gandirta keɓe malaɓe aɗa andira hen nadratan na'imi keccitgol ne'ma ko wayno jondam Allah wi yusqawna ɓe jerne min rahigina sangara mo ganduɗa ko laɓɓinaɗo e tuundi maktumin takkaɗo mo ganduɗa meeɗa udditede saka suyta nan ɗon waɗa butelaji ɗi ko cukkaɗi tan hay goto en sukkittake e nder suyta nan ɗon waɗa ene sukkira ndiyam aljanna ɗum ɗon sukkirta ko lati koko ɓuuri takkira hay goto takkitta ko so waɗa gara uddita hade o hoɗa odor nadde hen khitamuhu takkol ngol miskun ko lati wa fi zalika hebde ɗum ɗo nde falyatanafasil mutanafisun yo reerɗu ɗum reerɗoɓe yo waddu hen dandu waddoɓe dandu falyatanafas yo reerɗu almutanafisuna reerɗoɓe e ɗoftade Allah Allah wi sangara o womi zajuhu ko ene jille e sangara o min tasnimin ko cangol wiyete tasnimin o wi sa anda tasnim aynan ko sewnde nden sewnde yasrabu biha ene yara e mayre al muqarrabuna mallinaɓe Allah ko ɓeɗo jarata e nden sewnde noon wadde yuppete e sangara he ɓe jara beele wela
Allah wi innal ladina ajramu satawi ko ɓen bakkodinɓe noon ko wayno Abu Jahli e wondiɓe mum kanu ɓen laatinoma min alladina amanu ɓe ganduɗa ɓe laatinoma anani dey e ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗinno Allah julɓe ɓe ko wayno Ammari en Bilal en yada hakune eɓe jalanno ɗumen eɓe jalkita to aduna wa ida marru bihim so tawi julɓe ɓe birtimama ɓe yataghamazuna ɓe gona e ɓaaƴodirde kamɓe Abu Jahli en eɓe ɓaaƴodira eɓe tooña julɓe ɓe wa idan qalabu so ɓe duttima ila ahlihim fewde koreji mabɓe ƴew in qalabu ɓe dutto fakihina eɓe kaawa ɓe gona wiide koni ko ɓe kulli ɓeɗo rewde Muhammadu ɓe gona ha weeta Allah wi wa ida ra'awhum so tawi ɓe jii julɓe ɓe ene ndewe nelaɗo Allah qaalu kamɓe heefereɓe ɓe mbiya inna haula ila dalluna wallahi ɓeɗo ko majjuɓe e gomɗiɗo men Muhammadu Allah wi wama ursilu kamɓe heefereɓe ɓe nelaka alayhi ɓe dow julɓe ɓe hafisina eɓe ndena ɗumen saka ɓe duttu ɗumen maslahaji mabɓe yoɓe ɗaccu julɓe jahaju men yoɓe jahaju mabɓe Allah wi fal yawma hande noon yawmal qiyamati Allah haaltante en wi alladina amanu julɓe ɓe ɓe jalannoɓe ɓen nene minal kuffari heefereɓe yada hakkude kañum en nene jala hande julɓe ɓe ne gona e jaldeɓe julɓe ne alal araiki gona e dow daɗɗeteji mine aljanna yanzuruna ene ndaara galleji heefereɓe ene letteɓe gona e jalde onon e heefereɓe jaldannoɓe aduna ni Allah wi hal subbi bal kuffaru yati yoɓama heefereɓe ma kanu ko laataki yafaluna ne ngol walla ma kanu ko laatno yafaluna ngol beele heefereɓe jaɓama ko golluno hal subbiba mbele yoɓama al kuffaru heefereɓe ma kanu ko laatino yafaluna enen golla mbele ɓe joɓama naati jeygol kam ata yoɓama de jawab mum ko aha yoɓama suratul inshiqaqi timore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aaji ɗe ko nogas e joyi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wiyama noon aljanna e jeygol wiyama natɓe aljanna ɓe guddat pallanteje tan gona e soynade won wiɓe ala hakkude aljanna e jeygol waɗi koko wayno tata yelni kono tata ka ene hoy way kono bagi weeɓa ni tan aɗa ndaara kala gonɗo e to aɗa ndaara odor jeygo ngo yenata ka kono eɗen ndaaraɓe pour ganden enen on ko Allah rokki en sa woni aljanna a ndaara gonɗo jeygol ha ganda wonko Allah rokkuma mbawa yettude ɗum aɗo tandima o e bone so ranki ɗum noon so hefeɗe ɓe mbirnima en jiyani ɓe en mbawata andude ko Allah rokki en saka jetten Allah jettirta Allah ko yiide mo ɓurɗa voilà sa yi goɗɗo aɗa ɓuri ɗum tan anda wonko Allah rokkuma ni an ka laƴowo a yi ladowo tawi ka ƴoƴƴo kay adañi ko jettuɗa Allah an ka laƴowo koygal gotal a yi o ko ladowo tawi ka ƴoƴƴo yettan Allah de an ka gumɗo aɗa jogui koyɗe oɗo ko gumɗo ko boofo a yettan Allah de andan an gumdam maɗa no seɓɓuɗi sa aɗa jogui koyɗe aɗa ni jaɓɓat an ka kaalowo a yi muumo a weltoto de an wonko Allah rokkuma de an ka paho an ka nanowo a yi paho a yettat Allah de goto foof so yi ƴeewi tan ma yetto Allah ida sama'un shaqqat so tawi asaman o seekima malaikaji tellima wa azinat asaman o ɗoftima e ko Allah wi ko wa azinat asaman o ɗoftima li rabbiha wonande joomum Allah wi wo huqqat ene jojjani leydi ene jojjani asaman nande haala Allah ene jojjani asaman ɗoftade Allah wa idal ardu so tawi leydi ndi jiiɗa muddat ndi fottama hono no nguru fottirte feŋeni sa hutti dammuwol walla ngaari wona a fottan nguru ngu peŋa no nguru fottirte feŋeni hay maadi ngotiri ala e dow leydi hay hayre wotere ala e dow leydi wa alqat kayri leydi ndi weddima ma fiha ko wonno e nder mayri gila e kanŋe ha e mayɓe fof ndi weddo dow wata khallat ndi yeewa hay hunde wonata nder wa adinat kayri leydi ni nani ko Allah haali teeni ɗoftima wa adinat li rabbiha ndi ɗoftima joom mayri ndi ɗoftima ɗum ndi nani
Allah wi wo huqqat ene jojjanini kay nande ɗum ene jojjanini kay ɗoftade wa zalika kulluhu yakunu yawma alqiyamati ɗeɗo gueɗe pop ñande darga ma mbaɗoy a faamiɗa ya ayyuhal insan ma neɗɗanke innaka kadihun an ka tinniɗo e golle ma ila rabbika fewde hawrude joome kada han e tinnogol Allah wi famu laaqihi golle ɗe gollata ɗe tinniɗa e hawroyde Allah ɗe Allah wi ɗen golle ka kawroyo e majje so ɗe jam ma yoy so ɗe bone ma yi golle ɗe golluɗa ɗe aɗa tinno aɗa golla ɗe so ɗe jam aɗa tinno aɗa golla so ɗe bone aɗa tinno aɗa golla Allah wi famu laaqihi ka kawrowo e majje de fa amma man utiya kitabahu so tawi ko on dokkiraɗo kayitaji golle mum tottira bi yaminihi jungo muɗum ñaamo on wiyete julɗo fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran ne wiɗi oɗo kam ma o witte kono witte o wona witte deguer ala oɗo wattaki witto deguer ono ko makki en mbaɗata joni président ɗumɗoji ni wiyatno kadi audit ma waɗe audit kono wonata audit ɓurtuɗo ma waɗe audit kono wona audit ɓurtuɗo wona ene nanne ene ƴeewoye banqueji ene nanne juuɗe poste ma ala an ko mbaɗanta ɗum ɗo an ko mbaɗanɗa ɗum ɗo eyyi min de min jaafiwama ko hunde nde ganduɗa hulɓinaki no fewi a faami o wi fa sawfa yuhasabu hisaba yasiran kanko yumma Aisha o wi Allah wi ma neɗɗo o hasbe hasbore ne wiide kono o wi wona hasbore sa nani yuhasabu ko darade e yeeso Allah ma daro e yeeso Allah yawmal qiyamati kono noon huɗɓintako ene jogui yimɓe ɓe darota ko ɗon so ummitima tan ko direct aljanna ɓen ngala arrêt ɓen ko tout droit tan so jomum yalti kabri mum direct aljanna wone mabɓe kadi yalti kabri mum ko jeeygol direct ɓen ko tout droit ɓen bittitake ay waɗoɓe tout droit aljanna ɓe yo Allah wattene ɓen ɓuuri ene jogui noon waɗe arrêté seeɗa jom waɗe namdede so ari salle d'honneur ƴeewe so tawi ala ko mbaɗɗa e poste ma en ƴeewe aɗa ka ɓenno woni andi kam kala dewnaɗo salle d'honneur kam ko ɓennoyowo on kam wattake refuule kala kam mo laamu jaɓide rewa salle d'honneur on wattake refuule to yimɓe ndewata ga noon ɗo ene sella dittiɗa ene sella naata kono to kay kala pelliɗo rewde président ji ndewata on ko ɓennoyo heddi noon alay saago a natta leydi kam a namdaka won gueɗe e ɗum woni ko salle d'honneur ɓe ko salle d'honneur gonata eɓe bitte seeɗa noon kono noon hulɓinaki no fewi o wi nde wonno o wi man nuqisal hisabu halaka sabu neɗɗo so tawi wittama tan sirani kala nde yimɓe nanni juuɗe men poche ma tan a daña probléme ay saka amma ɓi carammu dawe ñande wona yaɗo ɗo waɗa refuule ɓagge wona ko nannede e juuɗe addi ɗum sanno dow wi o ala nde tan ɓe ɗaccimo yeehi haydara kono o wi ko ala dentité o addani dentité makko ndekka ko jejjiɗomo addi ɓe gona wicciddemo ɓeɓe biccede ɓe jaltini carte aɓe ma jaltini comci ndeke dentité yalti ɓe gartirim sa wittama tan sirani kono nde o wi o ala nde soɓe ɗaccino yeehi tan yahat eyyi kono noon woni probléme o tan ko yiilede nde so yiilama tan wasta ko yiyema hatta ko téléphone kam maɓe jiyama ɓe ganda ka Sénégal naɗi walla adresse ɗum sirani aso deftere ma aɗa wiini jaami mo Mauritanie tawa deftere ma wimano mbiyeɗa kala inde ma soɓe ƴeewi deftere ɓe tawa hen aɗa waɗi wuuro moon mbiɗa kaba jeeɗa hi kaba no wona Mauritanie a dañi probléme man noguita haala sirani wittede nde woni ko walnaki ɗum woni noon fa amma man utiya so tawi ko on dokkaɗo kitabahu deftere golle mum biyaminihi rokkira jungo mum ñaamo on wiyete julɗo fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran newinde wa yanqalibu oɗo so mawrutto ila ahlihi fewde kolel makko to aljanna masruran omo welti bandi ko en nannoɓe aljanna tudduwaɓe o yahatoɗo tawtoyaɓe o mi ari Allah dandima mi ari de ara mo welti mi ɗaccitama mi ari ɓe ko yanoɓe tudduwaɓe bicciraka e joni o tawoyaɓe kanko o wi joni mi ari soɓe joni wiya ɗum ha gom kaari noon ara
ade o biltimo won yanqalib ila ahlihi wa amma man utiya so tawi ko o dokkiraɗo kitabahu kayitaji golle mum wara azharihi tottira caggal keeci mum jungo nanongo nantina e becce makko o jaɓiri caggal fa sawfa yad'u oɗo so yi golle gonɗe hen ɗe ma o noddu suburan halkare o woyi heeli o bane waɗi feeram boni wa yasala o naata sa'iran jeygol ne wiyeni innahu oɗo naatɗo jeygol kana o laatinoma fi ahlihi to koreji makko to aduna masruran ko beltinoɗo omo rewi bellaɗe fittanu mo waɗanno ko wela aha innahu oɗo azanna o sikkino an ko woni fi lan yahuda o sikkanno urtata ko fewde Allah bala aha kay urtata inna rabbahu ay joom makko kana laatima bihi e makko basiran ko ganduɗo fala uqsimu Allah wi mi wondiri bisafaqi mboɗeri ngotiri so nangue muti ene wona ga ene wiye safaqi walleydi Allah wi mi wondiri jamma wama wasaga e ko natata e jamma wal qamari mi wondiri lewru izatta saga so tawi rendi timmi woni leelawal balɗe 14 Allah wi ɗeɗo gonoji jawabu men la tarka bunna wallahi onon yimɓe ɓe mo on mbaɗɗine ɗabagan ombode an ɗabaqin ga ombode wallahi la tarkabun mo on mbaɗɗine ɗabagan an ɗabaqin holɗen ɗabagan an ɗabaqin a wonete reedu jibineɗa gona e muynude caggal ɗum enteɗa wona a muyna ha ɓoye mbatta ladde mbatta joƴƴinede guila ɗum awa joɗade sa joɗan jana ha ɓoye joƴƴineɗa e beñuwar ɓe cakka tekke ɓaggoɗa hen ha ɓoye mbatta joƴƴinde hoorema ha ɓoye mbatta ladde ha ɓoye mbatta waɗede tette ha ɓoye mbatta dogde aɗade cukalon ha ɓoye mbatta wadde bal so ɓooyi gonta sagata so ɓooyi gonta nayejo la tarko bunna ɗabagan an ɗabaga rematen ko pane mayde caggal newu mayde tan goɗɗum ala la tarka bunna ɗabagan an ɗabaga Allah wi fa malahum ko heeɓiɓe kamɓe ɓeeɗo heefere la yu'minuna ɓe gonɗinta wama wa ida quri'a alayhimul qur'anu holko heeɓi so tawi qur'ana janngama e maɓɓe la juruna ɓe cujjata ɓe jankinanta ko Allah bal ɗaccu alladina kafaru ɗaccu ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe yukazzibuna ene penna ummital e ko wona ummital wallahu Allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bima yu'una keɓe ndendinta e golle maɓɓe Allah wi fa bashirum haalanɓe bi azabin lepte alimin musɗe haalanɓe lepte musɗe nana yeeso illa alladina amanu so wona ɓen ɓe ganduɗa enen gomɗini Allah wa amilu salihati golli golliji moƴƴi ɓe kam lahum ne woni men ajrun jobdi gayru mamnunin ndi wona taƴoɗi suratul buruj si more nde ko noon nde wiyete makkiya to haaji ɗe ko nogas e ɗiɗi bismillahir rahmanir rahim Allah wi wassama'i mi wondiri asaman zatil buruji jomirawo burjuji asaman mo ganduɗa ene waɗi laabi 12 Allah wi mi wondiri on ɗiɗon laabi on asaman wal yawmil maw'udi Allah wi mi wondiri ñalawma mo ganduɗa ko podaɗo woni on yawmal qiyamati wa sahidin mi wodiri ñalawma mo ene seedo holi on ñalawma aljuma wa mashhudin e ñalawma ceedaɗo ceedotoɗo e ceedaɗo ko yawmu arfa jawabu qasami holko woni jawabu wondore nde Allah wi ɗeɗo gonoje fof koni mi wondiri ɗe gonoje utira koye huɗama ashabu jomiraɓe ala hududi gasɗe annari jeygol asannoɓe gasɗe jeygol ene nanna hen yimɓe wallahi ɓeɗo kuɗama ɗoko dowdinnaari zatul waquti ɓe ganduɗa ko jomiraje kuɓɓugol iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe kanko lamɗo e wondiɓe makko eɓe jooɗe sisuji eɓe caari gasɗe ɗe Allah wi qu'udun eɓe jooɗi iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe eɓe jooɗi qu'udu eɓe jooɗi e dow sisuji وهم كم على ما يفعلون كبن غلطة بالمؤمنين الجل بسهود كبن سيدي جبتوا كبن بدأ الجل بندارا كبن بدأ الجل جيول ها هونيا ابن دارا اللي يقول أبدا وني سبابه
wiyama gasɗe ɗe ko capanɗe jeeɗiɗi gaska wonno rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi laamɗo gooto ene wonno e ɓeen adiɓe on laamɗo o jogii ko bileejo bileejo o fewjantamo geɗe makko kañum woni mbaɗanowomo listihaaruji timanamo kaza nana ara kaza nana ara kaza nana ara laamɗo o nele makko wimo min noon mi fuɗɗima nayi wuti mboɗo yiɗi neldami cukalel ngel ene janga bilew mi jangina ɗum o ƴeewi cukalel o neldi bileejo o watti janginde cukalel cukalel noon so ummima galle laamɗo ene fay galle bileejo soori ene ɗon sooriji nden gonno julɓe ɓe goni anduɓe nden soori ene bedda he soori haalta ko haala Allah so cukalel wirtima soori tan jooɗo wona e heɗade en heɗo ko soori haalata ɗum wela cukalel so cukalel yeehi to bileejo tan bileejo fiya ɗum so cukalel ummitima to bileejo kadi gayni janngude no hoota arta kadi ɗo soori jooɗo heɗo kadi soori ko haalata ha hiira hoota galle men koreji piya ɗum cukalel jogoyi mayde ceerno fiya koreji piya cukalel noon wulliti soori o wi min de kala ne gummitimi ga somi hooti koye jam piyami somi yeehi to ceerno fiyami joni mboɗi pewjanami soori o wimo sa yeehi to ceerno to mbiyama ko koreji ma nanguno ma ko ɓe nelno ɗum yano bottari ɗum nelnoma arde janngude sa hooti to koreji ma to mbiya ko ceerno nanguno ma ɗum hannoma artude tan ɓe goppuma cukalel woniri noon ene yaha tan ne yaha ha waɗi ñalawma gooto ari tawi ko wayno mbarodi ni ene bedda kala jahannoɗe bedda dari hay goto suwa ɓennude hay goto cukalel wi ɗum woni ko hay goto suwa ɓennude cukalel hocci hayre o wi mi ƴeewa kam beele ko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga walla koko bileejo o woni dow mum ko woni goonga ƴetti hayre nde o wi joomam an Allah tawi tan koko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga to ma ɗum woni ɓurɗa yidde ya waran min oɗo daaba yimɓe ɓe ɓenna o ƴetti hayre o weddi daaba tan mbarodi maayi yimɓe ɓenni an kandi haala ka hankadi haala cukalel waɗi mbarodi cukalel waɗi mbarodi cukalel ngel hootide yehido bileejo janggi arte e soori o o wi soori o mi andi ko gonɗa ko de ko ɗum woni goonga o haalan soori o no waddani soori o wi cukalel ɓinguelam ka jogorɗo dañde jarabuya so tawi noon a dañi jarabuya hoto haalan yimɓe ɓe ko min jangguinma ɗum teƴƴu woto haala hay goto cukalel wi aha cukalel deƴƴi cukalel watti safrude yimɓe kala ñawɗo cukalel safra kala ñawɗo cukalel safra wuro ngo hankandi sakte wuro he cukalel ne safra cukalel ne safra ha yimɓe fof celli sabu cukalel kanko laamɗo omo jogii batula batula o ko gubɗo batula o are makko addi jawdi ha heewi kanŋe e kaalis jowani cukalel wi cukalel kala nde Allah walluma cellumi mboɗo jogani ma ko ɓuri ɗum ɗo gallam to so watti yiide a jogui ɓuri ɗum cukalel wi min hay goto mi sellinta ko Allah sa senni Allah deweteɗo e gonga ala so wona Allah mi safruma so ɗum ala mi wawa ɗum tan woni jobdan min gum batula senni Allah cukalel tuute guite batti yiide batule fini subaka dawi galle lamɗo jooɗi no jooɗotono lamɗo ene ndaara momo ndaara ɗum lamɗo ko ni mbanda o wi ala wona ni mbanda o wi o gartennoɓe guite ma o wi jeyɗo mi jeyma o wi aɗa jogui Allah ko wona min o wi aha on jeeymi jeyma jeyɗo asaman jeey leydi o wi ha o jeyɗo asaman jeey leydi o wi bon aɗa jogui Allah ko wona min o nangi gumɗo o nangi batula kanko laamɗo omo fiya ɗum ha laamɗo o wi ko cukalel adda ɗo cukalel adda
fiya ha ɓandu bone cukalel wi ko soori jangginimi ande soori wi no hora halan soori adda gumɗo o noon ɓe pawe o wi yo gumɗo rutto keefeeru wonta keefeero walla ɓe mara ɗum gumɗo wi min kay ɗo haala ko jimi ko hankanti min kay baɗɗo ha guitam garti kay o wofata ɗum o ƴetti riche o fawi hoore gumɗo ɓe ndiisi ha gumɗo woni gane ɗiɗi ande yani ga gumɗo yaari kanam soori adda wiya woppu diine ma soori wimi wawa ko jimi to Allah ko wawa puɗɗu soori ne riisa waɗi gare ɗiɗi yaari kanam waade cukalel o wi cukalel tawi diine ma jogi min tampinore ma min a reppi o wi ay joni an cukalel ko ni jiinanmamin pewƴan fama feere o ƴeewi fodde yimɓe temedere yo naw cukalel hayre wotere ne sara wuro ngo towde o wi ngabbinema ha dow hayre to so jaɓi Allah so ruttima e am min woni Allah makko gattiremo so salima beddoɗemo maya cukalel montina ha dow hayre ha dow ɗo met ɓe montini eɓe mbaɗa cukalel singeri ngey cugeri ngey e joomam wallam e bone ɓeeɗo wonɓe ɗo hayre dilli kamɓe fof ɓe teɓɓitiɓe ñane leydi ɓe maayi cukalel arti ari ha galle lamɗo dari lamɗo wimi jaarunda o wiye joomum mo walli kamɓe mabɓe kamɓe fof mayde ngari ɗi o wattiɓe e woɗɓe o tottimo kadi woɗɓe yo nawmo e laana ɓenne ko so jeeyi hakkude gueeƴ yo mbimo so jaɓi Allah so jaɓi ɗumen so ruttima e Allah mabɓe o bisimilla so jaɓani yoɓe beddamo cukalel yaade mabɓe ɓe jolni ɗum e laanel laangel hakkude maayo ɓe mbi cukalel wi e joomam ya wallam no jiɗirɗa foof laana heeli kamɓe fof mayde ngadi ɗum cukalel arta cukalel wi lamɗo tappinore ma min a wawadde so wonami haalama feere mbaɗami cukalel joni o mana waɗano terrorisme en mbaɗata ni ay ko terrorisme mbaɗa ko waɗano wartade maayona heen ko waɗi haako fof heewi ko yabde mumana haako kala ko safni ɗum heewi ko maydude heen cukalel no yiɗi ko maydude haako kono noon so mayde haako wonko nafata kanko lamɗo o wino ko Allah joni o ande cukalel wi a warata kam so wonami haalama feere o wol nden o wi wanam o mboɗo jogui toon kuural sakkosa mo koral nani hen jaltina kuural ngal mbaɗa e laañal ñalawma tel ndendina leyɗel ɗe fof ngara ɓe mbaɗa dingiral hakkude fof ndendina yimɓe fof daro jaltina wana jaltina kuural mbaɗa e laañal tira mbiya bismillahi rabbil ghulami mi inni Allah jeyɗo cukalel o mbiya noon tira sa tirima kuural ngal yanami maya onko lamɗo o waɗi noon o rendini yimɓe fof gurde fof nelani ngari e dari kanko lamɗo o yaltini kuural o fawe laañal o teeri o wi bismillahi rabbil ghulami kuural ngal waɗe cukalel tal cukalel ngel yani ƴetti jugmum fawi ɗo leeli maayi darinoɓe pop mbi min la ilaha illallah kam fof mbi minen fof min go amanna bi rabbil ghulami ndeke jeyɗo cukalel ko o woni Allah minen fof min gonɗini jeyɗo cukalel ngel ko dartanno ko kangel gorel ngel maayo ko heddi ko jaɓa Allah ko intérêt kanko ko goto joni ma on ujunnaji jaɓi Allah sabu makko kanko goto waɗi fayida kanko ɗum wonno haaji makko felli jaadi hankadi yimɓe fof jaɓi Allah kanko lamɗo noon seki yaha jamma cukalel are makko e koyɗol wimo lamɗo ko ndentanoɗa ko arema joni wona ndentata ko yimɓe jaɓa Allah kamko fof ɓe jaɓi a dañi baɗe cuyi law ma yiɓoyi ala ko wawi mum signi ha mayi nden noon woni sababu asi gasɗe jeygol o wiya yimɓeɓe yo ngar yimɓe gadde o wiya no wayi aɗa woppa diine ma defta en walla sa wi ɓe goppuma sa wi ala ɓe beddoma e jeygol he garɗo fof jattino naata e jeygol eɓe ndewi ha debbo goto ari wonde ɓinguel tokkotel en ƴetti cukalel
ɓe mbiya ɓe jarƴi ɗum jeygol debbo jattini cukre ngi wi nene yana hen haydara koye gonga gonɗa yana hen debbo yani hen ɗum woni noon Allah wi ɓutila ashabul ukhdud nari zatil waqud idh hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud famidi hankadi ko ɗum ɗo woni qissa wa ma naqamu Allah wi ɓe leftirani minhum e julɓe ɓe illa an yu'minu so wona tan gonɗini Allah la an yu'minu billahi so wona ɓe gonɗini Allah al azizi polɗo e laamu mum al hamidi jettaɗo golle allazi on lahu mo ganduɗa ene woode ɗum mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi wallahu Allah ala kulli shay'in e kala hunde yo hunde sahidin ko seeɗa Allahu ala kulli shay'in shahid enen ko shahidu e leyki oɗo wiide ko wallahu o wallahu ala kulli shay'in shahidun wallahu shahidun ala kulli shay Allah ko seede e kala hunde innal ladhina fatanu al mu'minina ɓen ɓe ganduɗa ɓe ene pinnina julɓe worɓe wal mu'minati ne pinnina julɓe rewɓe e sumde ɗumen summa lam yatubu teɓe tubani caggal ɗum kadi ɓe tubani kadi Allah wi falahum ne woni ɓe azabu jahannama lefte jahannama wala hum ne woni ɓe azabul harigi lefte cumoje tawde ko jahannama Allah wi innal ladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini Allah wa amilu salihati golli golle moƴƴe lahum ne woni ɓe jannatun gese tajriɗe ene doga min taati alis wala naaru calli zalika nadde aljanna sasa alfawzul kabir woni malal mangal inna batsha rabbika ay jawlande joome e kefeero so nangi ɗum Allah wi la shadidu ne satti so Allah nangi kefeero mboɗe loko ɗum innahu Allah yubdi'u kanko woni puɗɗowo tago wo yu'idu o rutta ɗum kadi no welira wo huwal ghafuru kanko woni jaafotoɗo bakko dilɓe alwadudu jiɗoɓe jiyaɗo mum jiɗoɓe alwadudu jiɗowo jiyaɓe mum zul arsi tagɗo al arsi almajidu ki ganduɗa al arsi zul arsil majidu mo ganduɗa ko tedduɗo ko Allah almajidu ko naato zu o ko zul arsi Allah jeyɗo al arsi o almajidu o wiyete tedduɗo fa'alun kewɗo gollude lima yuridu ko wela Allah woni baɗo ko wela ala baɗa hen hal ataka a Muhammadu yati ari e ma hadisu yewtere aljunudi konuji fir'auna ngal ɗo goral wa samuda e ngol ɗo leñol ɓeɗo fof jettino ɗum arema haalan yimɓe maɓe beele ɓe mbaccoro bal ɗaccuni allazina no ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe fi takdibin gone e pennugol ko haala wallahu Allah noon min wara'ihim caggal maɓɓe to muhi ɗum ko piltiɗo gandal Allah ene filtiɓe gandal bal huwa ɗaccu ko jangete ko qur'anun ko qur'ana majidun tedduɗo to Allah fi lawhin ene wone alluwal ngal ganduɗa gongal dow asaman jeeɗe ɓiija fi lawhin mahfuzin alluwal denangal fi lawhin mahfuzin alluwal denangal walla fi lawhin nanata alluwal to mahfuzun ne reena qur'ana ko denaɗo to alluwal mahfuzu so tawi awi mahfuzun ko alluwal ngal ko qur'ana o woni denaɗo so wonti mahfuzin ko alluwal ngal woni denangal fi lawhin mahfuzin fi lawhin mahfuzun fo ne selli jay hunde ñawaani no bella fo jangir selli fof ko firartan qur'ana ñawnetake weeɓani ñawnude aron kada andu tan ɗum qur'an saɗi ñawnude ceerno o wi lawhul mahfuz o wi alluwal ngal juuteki mum ko hakkude asamane leydi noon foti juutde lawhul mahfuz ngal wona labba sañata ɗum ndo sehata ɗum o wi alluwal ngal woni ko ñaamo al arsi ene winda e hakkude alluwal he la ilaha illa allahu wahdahu deweteɗo e gonga ala so wona Allah goto diinuhul islam diine Allah ko l'islam o muhammadun abduhu wa rasuluhu muhammadu ko maccuɗo makko ko nelaɗo makko faman amana billahi wa saddaqa bi wa'dihi on mo gomɗini Allah gomɗini fodore Allah wattaba rusulahu Allah rewi nelaɓe Allah adkhalahu jannatahu Allah nana ɗum aljanna ɗum winda e alluwal he a faami
wiyama allol ngal ko kanŋe jaajeki allol ngal ko hakkude to asaman to nangue fuɗata nangue mutata noon jaajeki foti juuteki ko hakkude leydi asaman noon suratu ɗaari simore nde ko noon nde wiyete andi sa wona ɓoccode tan sa daari tan a andata Allah ko goto faami de sa daari ma andu Allah ko goto wasiyariha wa mutali wa magharibiha ajibatun dalatun ala infiradi saniha faami o wi sa ƴeewi li anna ahwalaha o wi zukira sama'u asamana haalama wassamsu nange haalama wal qamaru leyru haalama wan nujumu koode kalama li anna ahwalaha fi askaliha wa siyariha wa mudaliha al hali asaman no wayni e mbadiji mum e sira mum e ƴellitagol mum e mutirde mum e ƴellitale nange to nange fuɗata e to nange mutata ene hawni dey ha ɗum ko hawnide tindinde alan firadi saniha wonde baɗɗo ɗum o ko goto sa ƴeewi asaman tawi ka ƴoƴƴo a ƴeewi nange no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi lewru no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi ɗe koode no mutirta a ƴeewi ñalawma a ƴeewi jamma tawi ka kan ƴoƴƴo ma andu baɗɗo ɗum o ko goto goɗɗo ala sanno ko ɗiɗo tan so o addi ñalawma o adda jamma kono ko goto tan sene welma so jamma ari so welima so mettima ko jamma tan so ñalawma ari so welima so mettima ko ñalawma tan sinno Allah ɓe woɗɗe no gonno so o addi ñalawma o wiye hande min jiiɗa ñalawma ko jamma tan kono ɗum ala saɗa wela ko ñalawma saɗa metta ko ñalawma so welima so mettima sene wela so niɓɓeɗe ari sene welma sene mettuma so jangol ari so welima so mettima so nguleki ari so welima so mettima ala mbawɗa hen so tawi a joguima ventilateur walla congélateur courant warma facture nawma ce sa wi so nguleki ari a wi aɗa ƴeewa ɓuwol i jaɓa facture qala ba'duhum tilka atharuna ɗum ɗo woni batteji men tadullu alayna ene tindina en Allah wi o wi Allah wi kanko jeyaɗo Allah goto o wi Allah wi ɗum ɗo woni batteji amen asaman e leydi e tagore nde e nangue e lewru ɗum ɗo woni batteji amen ɗi ene tindina min holminen fanzuru badana ila al athari hoto ƴeewe min menen ƴeewe batteji ɗi sa ƴeewi Allah yitta sa ƴeewi Allah a yitata saɗa yiɗi yiide Allah ƴewata ko waɗi ko Allah wi wassama'i mi wondiri asaman waɗɗaari ɗi e jolɗo jamma kala ko arata jamma wiyete ko jolɗo wiyete ko ɗaari hayso koɗɗo koɗɗo so ari ɗaari wiyete wassama'i waɗɗaari koode garata ko jamma wona eyi ɗum woni wassama'i mi wondiri asaman waɗɗaari ɗi e jolɗo jamma wama adaraka mi andinanima an Muhammadu noon maɗɗaari ko wiyete jolɗo jamma o wi mi anda o wi a anda kay o wi ala mi anda o wi aɗɗariɓu annabi musaɓi ko hoodere jalbore jawabul qasami ko Allah wondiri ko jawabu muɗum Allah wi in kullu nafsin in ko woni fi Allah wi kullu nafsin kala fittandu yo fittandu lama alayha hafizun mi wondi kala fittandu denowo ene wonde mum kala neɗɗo ene wonde malayika nan rewe mum sa golli ko boƴƴi o winda sa golli ko boni o winda sa yehi ko boni moƴƴi o winda sa yehi ko boni o winda a wawa a yata tarodde daɗamo a nata suudu udda daɗamo a nata e duusu udda daɗamo ɗo gonɗa pop omo darma omo wondema kala ko golluɗa ko boni omona darma paama ɗum kam omona waɗi porteleje makko omo fonma camaraji nana ponma photoje nana ponma a yawmal qiyamati kolleɗa in kullu nafsin lama alayha hafiz in ko woni fi kullu nafsin kala fittan lama alayha hafizun ay bi ma'na la alayha hafizun ma o ko zaid kala fittanu deno wonana e muɗum falyanzuril insanu yo neɗɗanke ndar tan tesko mimma khuliqa no tagira yo ƴewno tagira yo neɗɗo ƴewno tagira Allah wi khuliqa kanko neɗɗo o taga min ma in koye ndiyam daafiqin duñotoɗam ummarade gorko feeway ruppo e ranga debbo
ndiyam jaltojam e gorko yuppo e debbo ko ɗam ndiyam neɗɗo taga imma in dafiqin yakhruju ɗam ene yalta min bayni sulbi hakkunde ƴiye keeci gorko wattara ibi e ndiyam jaltojam e boredaɗe debbo ndiyam debbo yalta koye becce feewa enɗi ɗo ɗam ndiyam makko yaltata gorko ndiyam yalta koye keeci ko ɗo neɗɗo taga o fal yanzuril insanu mimma khuliq tawi ara ko paronɗa aɗa fiito becce ni ponmi ni mbami ƴewno tagireɗa ndiyam ɗam ganduɗa ko luɓɗam coɓɗam ko hen taggata sa mayi balɗe ɗi so gala to waɗa kay maayi goto ɓallata koma aɗa fiito becce wonko yaltata e ma so yimɓe cukkari kini ñallata e jaam an mbiya hawli an holko gonɗa innahu Allah ala raj'ihi oɗo so wari neɗɗo Allah o baɗɗo ɗe gueɗe o so wari neɗɗo ala raj'ihi e ruttude ɗum caggal ne mayla qadirun o kayne hatten fa ida atubira asluhu so tawi o teskima lasli makko alima o anda annal qadira ala zalika bawɗo wadde ɗe gueɗe o qadirun ala ba'atihi o ne wawi ummitindemo yawma tubla sarairu ñalawma mo fulkita sirruji andi pos sa fulkiti wona fofo yaltat boowal de ɓerɗe ɗe wona ñade yowmal qiyamati fulkitte kala ko wonno e ɓerde heɓa boowal daro so jam wonno toon heɓa boowal yimɓe daara so bone wonno toon heɓa boowal yawma yimɓe daara Allah wi yawma tubla sarai ñalawma mo fulkita sirruji fa malahu alanamo kanko jedduɗo ummital min quwwatine sembe kene haɗamo nadde lefte ala wala nasirin o ala balla Allah wi wassama'i mi wondiri asaman zatir raj'i joomirawol duttogol duttingol toɓoji toɓa saha arta kadi toɓa kadi Allah wi wondiri on asaman wal ardi Allah wi mi wondiri leydi zati sad'i joomirawo ceeki puɗi jalta hen innahu qur'ana la qawlun fasl wallahi qur'ana ko konngol ceernowol hakkude gonga e fenade wa ma huwa bil hazli wallahi qur'ana wana gajate wana cakan innahum hefereɓe yakiduna eɓe pewja kaydan feere eɓe pewjana nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam peeje bonɗe Allah wi wa akidu min mboɗo yoɓa kaydan feere kamɓe ɓe pewjan min mi yoɓat mboɗo nangiraɓe noon seeɗa seeɗa min haysu la ya'lamuna ɗe ɓe ganda famahilil kafirina Allah wi muñan hefereɓe amhiluhum muñanɓe ruwaydan seeɗa seeɗa tan ɗaccu tan ɗaccid min seeɗa ɗo e yeeso tan ɗaccid min bone nanaɗa famahilil kafirin muñanɓe sadaqa Allahu al-azim fatiha salat al-fatih